محمد سراج مبارك سروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد بمم يدي الله نيوك أحمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤديه إليك ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤديه إليك إلا ما دمت عليه قائما. ومن أهل الكتاب ومن أهل الكتاب يهود من مغنى هورما إن تأمنه بقنطار سارس نيدم قنطار جودي كيوني يؤديه إليك ما أثنى هاتم ما أثنى هاتم سوجوم ko kolni ben godi hen ndeke en mbadi nudduɓe e mbadi woñiɓe ɓe nunɗani zalika waɗi noon hattaɓe tuttude bi annahum ko sabu kamɓe qaaluɓe mbi laysa alayna fil ummiyina sabil ummiyu mo wona mo jahima fof ko ummiyu mbiyata ɗuman binne ala ɓe laawol hay so ñaami jooɗi mum en daganiɓe ala base ɓe kaala allah fenade ɓe mbiya ɗum ko allah wi noon ko diine maɓɓe wi noon wom te kam yalla ɓe gandi ko kalata ko penale kono ɓe keddi ɓe kaala ɗum ɓe mbiya ko noon woodi allah wi bala aha kay man awfa bi ahdihi kala fo timminɗo ahdi mum ko addiri allah ko waɗi ha timmi wattaqa reenti jam faade ahdi fa inna allaha allah kay yuhibbu mo tagi no mbiɗi rentotoɓe ala yahudiyanke ala juulɗo ala baɗonde fof kala tan tinniɗo reeni aadi ma allah yoɓɗum sabu on o jaa ko rentotoɓe so ɓe mbi kamɓe eɓe jeeyi heɓtude ko jannano joom ala hen hakke ko penal tan allah koto goto daari kalden aadi tan ko on o wondi on wondi e makko kam yahudiyankoɓe aɗa andi ɓe jiiɗi wossade hay sifa nelaɗo sallah sallam no sifoɗa deftere heeni nde ari ɓe gandi ko o jaati wonno ɓe jiiɗi change sifa o ɓe jiiɗi wadde sifa goɗɗo allah wi inna alladina ayna ɓen yashtaruna bi ahdillahi yettaɓe aada allah ɓe gosso ɗum wa aymanihim e gonaji maɓɓe ɗe gonanno allah ɓe gosso ɗum sabana kadi en coggoyal seeɗa o wi ɓen ulaika ɓen de la khalaqa lahum fil akhirati ɓe ngala gueɗal to lahara ɓen ngala gueɗal to lahara yimɓe ɓe ganduɗa aduna jarni ɗumen wossade diine mumen wossade aadi allah wossade fofof ɓurtanaka ɓe aduna ɓe ngala gueɗal to lahara to wala yukallimuhumullahu allah haaldata e maɓɓe ñande hen wala yanzuru ilayhim on dartaɓe haalirde ni nde ko wiide ñande hen ma allah ɗurnoɓe ma o faki soɓe o jogata kamɓe haaju joga ñandarga wala yuzakkihim o laɓɓintaɓe e bakkatuji maɓɓe te walla mo alama alim ko lebto musde wonni ɓe ñande hen wa inna minhum ene jeeya ahlu kitabe ɓe ganduɗa la fariqan fedde ɓenne ko bandiji goɗɗi bandi bandiya gongal ngal e mbaɗata hol ɗum yalguna asnatan bil kitabe deftere nde ɓe kaala no windori ni kono ɓe gooña manaji e parti sifa goɗɗo no ɓe jiiɗi waye ni ɓe mbiya kono ɓe mbira noon ɓe mbiya ko ɗum woni deftere he tawi penat ɓe gooña konguɗi maɓɓe ɓe gooña ɗiɗi maɓɓe e deftere he li tahsibu ha cikkon ɗum nek ta jeeya koye ha cikkon ɗum jeeya koye deftere he cikkon ɗum jeeya koye deftere he kamɓe deftere maɓɓe nde ɓe gooñi hen ko heewi ɓe ɓeydi hen ɓe gusti hen ha yaade enoɓe jiɗiri ni jonnon sa jangi andata hen ko woni gonga e ko wona hen gonga sabu fof cikkirawo hen jeeya te allah wi o ma hu min kitabe ɗum jeyaka e deftere he kono sa yi cikkirawo hen jeeya way gonɗum ɓe mbiya huwa ɗum min indillahi immori koto allah ɓe mbiya ɗum ko allah haali ɗum te o ma hu min indillahi ɗum immaki to allah immi tan ko e maɓɓe ɓe gon allah way gon eɓe kaala allah allah akkido fenade eɓe kaala e allah fenade omo yaalata ɓe gandi ko kalata ko penade ɓe kulta allah ɓe karsata yimɓe sabu nasara najarani en
ɓe mbi ko Isa wi yo goɗɗum Allah ɓe mbi noon walla wiyama sahabaɓe won winoɓe hen yala acci uccijan ɗum Allah wi ma kana li basharin handani e ɓandiyanke mana neɗɗo handani an yu'tiyahu llahu kitaba Allah addan ɗum deftere nde addan ɗum deftere wal hukma e ñawoore faamu sharia no Allah wiiri ni wonde buwata e annabagal adat neɗɗo ha gasa summa qula linnasi tagal o wiye yimɓe ɓe kunu ibadan li min dunillah ngara ngone maccu on min rewoɓe kam goppan Allah ɗum kay hanani won seydina Isa alayhi salam ko Allah nelimo o daro o wi yimɓe ngara mbeɗamo Allah goppa Allah kay nantako nde asal ko annel ɗum wiye yimɓe cujen ɗum nantako walakin kono o wiyata kanko nelaɗo o ko kunu rabbaniyina gone alliyankoɓe gonane Allah gone anduɓe ko abbiti Allah kadi gollanoɓe Allah woto gonne goɗɗum gone alliyankoɓe bima kuntum ta'lamuna kitab sabu gandu deftere he ko sabu gandu deftere he ko nonde wiiri ni mbaye noon mbeɗa mbawa nande Allah bima kuntum tadrusuna ko ñangoton ko sabu ñangoton ko ñangoton ko no wiyata ni mbaye noon tan so mbiyene ma gonna alliyankoɓe sabu faade jangde nde ko ha ande faade gandagal ko ha golle wala ya'murukum wa yamirta on kanko neɗɗo dokkaɗo annabagal o an tattakhidul malaikata e nanguito malaikaji wan nabiyina annabaɓe banɗumen albaban ko allaji wa yamirta on ɗum mukko neɗɗo mo Allah waɗi annabi ya tan yamiri ɓe mbattu malaikaji allaji walla annabaɓe mbaɗɗum allaji wata noon ndeke yahudi en ɓe koɓe mbiyata Uzair ko Allah maɓɓe ko nasara mbiyata Isa ko Allah mumen ko wona ɓen mbinon de kamɓe tan mbino aya amurukum beela annabi yamirata on bil kufri e keferagal waade ɗan toon caggal on goni musidmon julɓe gono julɓe haake so to wi yo goni hefere ɗum wawi wonde ɗum en nano ɗum nanaki ɗum hanani wonde mana ɗum wodani wonnata kala jiiɗa ko wayno ganda ko yimɓe te pefidi kono annabi kam wiyani noon yantani hen wa id akhada allahu dantinde joome nangi mithaqa annabiyina aadi annabaɓe kala annabi mo nelno aadodiri e mum wonde lama ataynakum e ko min gaddani on min kitabin e deftere wa hikmatin e karallagal ñagal annabagal ko min gaddani on ko oɗon gondi hen summa jaakum rasulun caggal ɗum ari e mon nelaɗo musaddiqu limama ko gonɗi ko jogiɗon ko nela goɗɗo ari ne goɗini nelal magal an deftere ma nde e annabaɓe magal ne goni ɗum Allah aadindir e maɓɓe la tuminunna bihi wa tansurnahu o ma on gonɗini on nelaɗo tawi ma mbal ɗum mana kala nelaɗo goɗɗo so nelaɗo goɗɗo ari caggal ma aɗa wuuri a tawi ɗum ne waɗɗima jabde on nelaɗo kadi e wallude on nelaɗo joni noon nelaɗo sallah sallam o ari caggal nelaɓe seydina Isa en seydina Musa e fof jamnoɓe ɓe waɗɗi ɗumen jabde nelaɗo sallah sallam tawi ɗum ala addirno e maɓɓe o addirɗe hen laaɓi ha gasi gaala o wiiɓe a hagadatu beele on qirrima adama beele on qirrima aadi ndi wa khattum ala dalikum on nangi hen isri ahdiyam tindi beele on jaɓi ko kalmi ko on qirrima on en jaɓidiri aadi o gaalo en mbiya qaranna min qirrima min jaɓi aadi hakkude men on ɗon kala ɗe amen nelaɗo so nelaɗo goɗɗo ari caggal mum jaɓi ko wondi ko tan jaɓat on nelaɗo kadi wallat on nelaɗo gaala Allah wi ɗum noon fashhadu ceeduɗe e koye mon kono e kala dawɗe mon ceeduɗe wonde oɗo aari kam ko goɗɗo tabiɗo wanima kono shahade min mi wondi e mon mi jeeya e seedi min mi seedi Allah wi mbi seedi on ne ceeɗɗe nden noon yahudi en koɓe nde kadi ponno nde nelaɗo sallallahu ari nde ko jabdemo sabu no ɗum aadi mboɓe gadodira kamɓe heddi fof faman tawalla kala noon ɗurniɗo
yalti aadi he baɗo dal caggal ɗum caggal aadi o gasi fo wala ko fas ɓen mbiyete fas ɓen goni fasikeɓe ko ɓen goni fasikeɓe yaltuɓe ɗoftare afa gayra dinillahi tabghuna tawe darton ko jiiɗa dina Allah dina goɗɗo jila wona dina Allah ɗum jiloton tawi onon jiloton dina goɗɗo wona dina Allah tawi walla ho ko Allah won mo ganduɗa aslama jebbilani jaɓani man fi samawati wal ardi kala wonɓe asmanuji ɓe e kala ko ɗiɗi ko fof ko Allah goto jaɓani on Allah noon diine mum mbiyan on goppat on dina ƴeewen dina goɗɗo beɗo ne wawi wonde beɗo foti wonde kala ko e joni ɗi asman kanko jaɓani ɗaw an wakkati cekel beɗel kanko tan jaɓani way leytude joni tawi koto makko tan paata ɗon onon fof on Allah diine mum o goppon mbiya ƴeewen dina goɗɗo ne foti wonde ɗum wiɓe an Muhammad sallah sallam ha kam a jeyaka hen wiɓe amanna billahi minen min gonɗini Allah min dartan dine goɗɗo ko Allah min gonɗini wa ma unsila alayna e ko jippina e amen to suutu bagara wonno ko ma unsila ilayna toon noon ko ɓuulu amanna billahi wa ma unsila ilayna ɗo ko qul amanna billahi wa ma unsila alayna unsila ila goto men fof unsila ilay enen fof goto men jippinnayi mum kono unsila ala ko yettinoɓe ɓen ko ɓen wiyete unsila ala min gonɗini Allah e ko jippina e amen yomin jettid wa ma unsila ala ibrahima e ko jippina e ibrahima wa ismail e ko jippina e ismail e ishaqa e yaquba e lasba e taniraɓe ko jippina maɓɓe fof min gonɗini ɗum fof wa ma ute moussa e ko moussa adna wa isa kadi wi isa wannabiyuna min rabbi wannabiyuna annabaɓe fof koɓe gadana ko min rabbi morde joomiɓe ɗum fof min gonɗini ɗum la nufarriqu bayna ahadin minhum min ceerta hay goto mabɓe hay goto min paltaki kamɓe fof min ndendini ɗo gotel emin jaɓi koɓe laaɓe Allah koɓe annabaɓe Allah kamɓe fof min gonɗiniɓe te wona han lahu muslimi minen kadi Allah tan min jebbilni ko Allah min jaɓani ko Allah min jebbilni kala mbo o neli kono e laaɗo amen ko ɗum woni l'islam gonga e gonga wa man yabtaghi kala dartoɗo dinan gayre sama kona l'islam fala yuqbal minhu on jaɓantake kala dartoɗo dina kona l'islam on jaɓantake te on fil akhirati l'akhira min khasna o jeeyata koye pertuɓe on jeeyata koye pertuɓe ñandarga kayfa yahdillahu holno Allah fewnirta gawma yimɓe kafaru yedduɓe baada iman tagal gonɗini neɗɗo gonɗini Allah yii ha andi ɗum ɗo ko gonga jaɓi wi ashhadu la ilaha ha gasi wasanna jaɓi ha gasi tagal ɗo rutto yalta hen rutto e kefragal on Allah fewnirta on nde no woodi yimɓe ganduɗa ɓe Allah fewnata ɗumen yo danne en jeeɗe ɓe jomum seedima wa shahidu ɓe seedi anna rasula wonde hen laaɗo haqqum ko gonga seedima Allah ko gonga seedi laaɗo ko gonga rutti yalti hen wa jaahu ɓe neyi hujjaji labtuɗi wonde ɗum ɗo ko ɗum woni gonga Allah ɓe nani hujjaji labtuɗi wonde oɗo woni koye laawol Allah tigi ko hen noddata ko hen o gollata ɓe gondi e makko ha ɓooyi ɓe jalti holno Allah fewnirta ɓen wallahu la yahdi qawma zalim Allah fewnita yimɓe tooñoɓe ay ɓe ko tooñoɓe ndeke ɓe ko tooñoɓe Allah fewnita ɓen ulaika ɓen ɗon jazauhum jobdi mumen anna alayhim ko wonde ene dow maɓɓe laanatallahi kudde Allah wal malaikati e kudde malaikaji wannasi ajmain e kudde yimɓe fof Allah huuɗiɓe malaikaji Allah kuuɗiɓe yimɓe fof kuuɗiɓe ɗum woni jobdiɓe kamɓe te haaldini fa koɓe sasoɓe ndi kuddi e ngeen jeeyge koɓe sasoɓe hen la yukhaffafu anhu adab ɓen koye nantaki lefte gustantaki lefte lefte ɗe ko puɗɗi jokkat tan te wala teɓe gona muñanteɓe toon soɓe jeehi ɓe koye nantaki lefte ɓe muñantaki yo Allah dandini ɗum illa alladina taabu sona hen tuuɓe min mbaɗi Allah caggal ɗum caggal joomum woni hake sotuma tuubi kadi ma Allah jaɓa Allah jaɓa o tuubi hen sona hen tuuɓe caggal ɗum
وأصله مجد قل مؤمن فإن الله ألا كما غفر بعد فرد دحين بعد يرمى إن الذين آمنوا بأن كفروا يدب سيدنا عيسى بعد إيمان تكمل أن موسى نقول إن موسى هاجس عيسى عارف يد عيسى كنيم دون يهودي أنكم ثم ازدادوا كفرا كذا بيتري كيف راجل سيدنا محمد عارف أنه يجد نقول إن موسى سيدنا عيسى عارف يجد لا صلى الله عليه وسلم عارف كذا يجد يبي كيف راجل وابني به لم تقبل توبتهم بين حاسب توبين جبانتك سجومي هكذا في ماد هكذا نحني ماد سوين توبة رون جبانتك وأولئك بينهم الضال بينهم المجوب بنجيها الله إن الذين كفروا أي بينك هي فرب وما توم كفار ما يك هي فرب بين فريق جبانتك من هذا قهوة جبانتك ملء الأرض ذهبا كيوين ليدي فوف كانغي ليدي نورنو ولا كانغي ها هيو جومو روكي سوتور نياندرغا واس نهر جينغول الله جوانتا مبوم وريتلا بي حسن سوتور بلوم وجوانتا ان كام امبلي خالص نغاس هوندو فوف غير كالس ني وام هوندو فوف على جوغي دي دا فوف نبادي الوالد حالي كابري جودي نندغ ساري بين جوم سكر ما نوا سوترا جودي مو يكون سند الله هالي فوف كان نهايه تب بدي سوتر نينده ادبنتا اولئك بين كاي لهم ودن من عذاب اليم كلبت موسى دون كبار نينده تو ما لهم من ناصرين من يها هي والله جكي نتنال البر حتى تشوفوا ما تحبون وهذه نفق نان ويمجر دانو تجري ده ما كبر هذا من الجن أنا كنت في جدّون كوي تاني كتير تو هند كتير تو ناكو جم حاسبه بس تاني هذا من كل كتير ما نهبها بيرو بسم الله الرحمن الرحيم عن عمار بن ياسر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال أنزلت المائدة من السماء خبزا ولحما وأمروا ألا يخونوا ولا يدخروا لغد فخانوا وادخروا ورفعوا لغد فمسخوا قردة وخنازير رواه الترمذي عمار بن ياسر رضي الله عنه وي النبي صلى الله عليه وسلم وي أنزلت المائدة عندي يبي النبي موسى النبي عيسى ناقنا مي الله جفن لها يمودو أسمان بنيامه ولين تيبي بمي كاي بيلو غوين دكادي كون كودو امين يمود الله فادا امين alno bi ma jikki hanga kon so kala jiddo tagal dum ma def left hay goto on left hay goto left ngal halno nabi sallallahu alaihi wasallam ngal jikkina en wadi hen khubzan wala ahman wadi mburu e tew woy mi be jabira kambe isa en ko be allah yakhunu wa rabbi jamfu ولا يدخلوا موفتهم لغد فرجان يو نعم يو نجد فيه نعمر كون كلا غرفة سهاري يا سيرنا هاي غرفة موفتهم فرجان هاي غرفة جام فخانوا بجنب في ودخلوا موفتهم ورفعوا لغد هاجمهم بنجلتنا pour بنيام فمسخوا غير خنازير امبتا بام غيرج اباد بتا غيرج اباد راوت النبي أين بس الله قال خطب رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا أيها الناس إنكم محشورون إلى الله حفاة
عراة غرلا ثم قال كما بدأنا أول خلق نعيده وعدنا علينا إنا كنا فاعلين ثم قال ألا وإن أول الخلائق يكسى يوم القيامة إبراهيم ألا وإنه يجاء برجال من أمتي فيؤخذ من ذات الشمال فأقول يا ربي أصيحابي فيقال إنك لا تدري ما أحدثوا بعدك فأقول كما قال عبد الصالح وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت ترقب عليهم وأنت على كل شيء شهيد فيقول إن هؤلاء لم يزالوا مرتدين على أعقابهم منذ فارقتهم رواه الشيخان نسأل الله تعالى الإيمان آمين. ابن عباس الله يلبي أبي خطب رسول الله نزال ودي خطبة صلى الله عليه وسلم معنى أواجه فقال أبي عند الخطبة يا أيها الناس إيه مجيب إنكم أنند محشورون إلى الله ورين أنا فما عندنا في يسأل الله ورن قدر فعل خفاتا تاكو أن كويت بالي ما موب عراة بالي بولي أشون تنقلا جوم هيقول كنا أشون غورلان سليم سناك استهجم سناك غفنا جبر نداني نحن أرتا هيقول ما كان هيقول سناك تاكو هيقول أرتا هيدر ما كان بنقول دون ثم قال سوي كما بدأنا أول خلق نعيده الذي نقدر تقول نيني gila ada non min gar sirtan jonde jibinaade no waano ni timmudni nyen daga nyen non asirta hay woni man karaay mo waada alila ko fodore ni poedo amen Allah hala inna kunna fa'ilin nakum wala ko podi ko Allah ko fodi ko ko bodo dum tan sum gaali so wi ender hala mako ajoni ender khutba ala inna wala khalaiq yuksa adro hultini fo eta goje adro hultini fo eta goje yama ga nyan darga ibrahim sayyidina ibrahim fatu horde nyan darga sayyidina ibrahim fof adu holtine eta goje he nyan darga ala wa innahu eta kadi kanyum yuja'u bi rijalin min ummati warbe ne gadde jaabe de jalam he fa yukhadhu bi nange zata shamil paare banganan ete kayade banganan para ko jengol kayno nange paare banganan faagol wiya ya rabbi e joomam ɗum sayhaabi gondi ko non kon ɓeyde ko wondi ɓam nanɗo nawe feegaalo wiye innaka la tadri an anda ma ahdathu ba'da ko jultin caggal ma anda ko jultin caggal ma faagol mi wiya kama qala abdou salih maccur moƴƴo wiino ni on wiino wa kuntu alayhim shahidan mbiɗa seedino e maɓɓe ma ɗum to fini fodde gommi maɓɓe ko ɗum kam ɓe seedino e mbaano fala mata fayni nawɗa kam mbarɗa kam noon kuntan tata qeɓali a woni tombiɗoɓe min hanke mi tawaka ɗum mi tawa caggal min tawaka mi anda hakkewi wanta an noon ala kulli shay min fof seydon ka seede an Allah hunde fof a seedi a tawa tawde ko noon eyi min mbayno ko moƴƴuɓe gon noon tawde mbayni caggalam kamɓe boni maɓɓe feegaali wiye inna hawla e ɓeeɗo de lem yazalu murtadine ɓe ceerani ko ɓe ruttiɓe caggal ala aqaɓe e deftere ɓe gonno to ɓe gonno e keferagal to ɓe duttiri toon mun fata guila jalta guila ceerɗa maɓɓe tan guilde ɓe jalta e limane dutti e keferagal maɓɓe raw cheikhan nasallahu wa ta'ala al iman cheikhan tabude ɗumen e ñagal elle waɗa e dow limanagal amin surtout فاتحة صلاة الفاتحة يلا جاب دعاء محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلم جالي إنو كريد مم يدي الله نيوك أحمد